Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ismi Jeynaba Tafsir Sarr. Ata'allam fi yadi Ustaz Ahmad Bar. An Anasin, habrama ga Anas, radiyallahu anhu, yo weleede Allah won e makko. Anin Nabi, habrama ga Annabi, sallallahu alayhi wa sallam, yo Allah juule makko hisnamo. Qala, o wi, yatba'ul mayyit, ene rewa e maayɗo, salasatun, geɗe tati, ahluhu, koreeji makko, wa maaluhu, e jawdi makko, wa amaluhu, e golle makko. Fa yarji'u lisnaani, arta heen ɗiɗi, wa yabqa waahidun, heddoo gootel. Yarji'u ahluhu, arta koreeji makko, wa maaluhu, e jawdi makko, wa yabqa amaluhu, heddoo golle makko. Muttafaqun alayhi, koko hawraa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ismi Zeynab Siraji Añ. Ata'allamu fi yadi Ustaz Ahmad Barosi fi hayyi Deybat. An Aysata, habrama ga Aysata, radiyallahu anha, yo weleede Allah won e makko. Anin Nabi, habrama ga Annabi, sallallahu alayhi wa sallam, yo Allah juule makko hisnamo. Qaala, o wi, kullu sarabin, kala njaram, askara, manndilinoojam, fa huwa haramun, ɗaam ene harmi. Muttafaqun alayhi, koko hawraa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ismi Sunnat Mamou Sarr, ata'allamu fi yadi Ahmad Bar, fi hayyi Deybat. An Ibni Umar, habrama ga Ibni Umar, radiyallahu anhuma, yo weleede Allah won e makko. Qaala, o wi, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, buniyal Islam, Lislaam o mahaama, ala hamsin, e dow geɗe joyi, sahaadati, seedaade, an laa ilaaha illallahu, wonde deweteeɗo alaa so wonaa Allah, wa anna Muhammadan, wonde Muhammadu, Rasulullahi, ko Nelaaɗo Allah, wa iqaami salaati, e ñiiɓnude njuulu, wa itaahi zakaati, tottude asakal, wa sawmi Ramadaan, e hoorde lewru koorka, wa hajjil bayti, e hajjoyde suudu Kaaba, man istadaa, on kattanɗo, sabiilan, laawol, ilayhi, feewde so Makka to. Rawaahul Buhaariyu, Buhaariyu habri hadiis o. Sadaka Rasulullahi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ismi Amnata Jallo. Ata'allamu fi yadi Ahmad Bar, fi hayyi Deybatu. An Usmanu, habrama ga Usmanu, radiyallahu anhu, yo weleede Allah won e makko. Qaala, o wi, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, man bana lillahi masjidan, kala mo mahani Allah jama, banallahu lahu baytan, ma Allah mahan mo galle, fil jannati, to aljanna. Rawahu Muslim, Muslim habri hadiis o. Sadaqa. Sadaqa Rasulullahi. Jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ismi Sine Yaya Tall. Ata'allamu fi yadi Ahmad Bar, fi hayyi Deybatu. An Anasin, habrama ga Anas, radiyallahu anhu, yo weleede Allah won e makko. Anin Nabi, habrama ga Annabi, sallallahu alayhi wa sallam, yo Allah juule makko hisnamo. Qaala, o wi, laa yu'minu ahadukum, hay gooto e mon gooŋɗintaa Allah, hatta akuna, so wonaa mi laato, ahabbu ilayhi, ɓuri yiɗeede to makko, min walidihi, e jinnaaɓe makko, wa waladihi, e ɓesngu makko, wannaasi ajma'iina, yimɓe ɓe fof. Muttafaqun alayhi, koko hawraa. Sadaqa Rasulullahi. Jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ismi Sirajo Odo. Ata'allamu fi yadi Ahmad Bar, fi hayyi Deybatu. Qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, al muslimu, juulɗo, man salima al muslimu, mo juulɓe kisi, min lisaanihi, e ɗemngal makko, wa yadihi, e junngo makko. Muttafaqun alayhi, koko hawraa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ismi Mariam Ibnu Jallo. Ata'allamu fi yadi Ahmad Baro, fi hayyi Deybatu. Faslun ko keerol, fil haydi fii leel, wan nisaa e ɓeen rewɓe, mubtada'atun e puɗɗotooɗo, wa mu'tadatun e gaadoriiɗo, wa lil haamili e cowiiɗo, wa aksarul haydi ko ɓuri heewde fii leel, lil mubtada'ati puɗɗotooɗo, 15 yawman ko balɗe 15, wa lil mu'tadati gaadoriiɗo, aadataha aada makko, wa in tamaada tawi doondiima, biha e makko, addamu ƴiiƴam, zaadati yo ɓeydu, salasati ayyam balɗe tati, ma lam tujaawiz ɗoon ɗo yawtata, 15 yawman balɗe 15. Sadaqa Rasulullah.